Assalamu aleykum wa rahmatullah. On jarama, on fof moɗon, Allah waɗara on fof hiɗo e jam. Partagene la vidéo on, yimɓe bus wawi hiide vidéo, musidɓe. Musidɓe, ara ɗo yewtugol ko fewndi kon ka meɗen. Parce que ɗo andi ko fewndi kon ka meɗen no mapini jama o moƴƴa. Surtout, ɓe musidɓe meɗen jogitaɓe. Iɗen renti fi président Aliou Ba ko honto fewnda. O kondanama himo ka maison centrale. Buy wayi wasi yeggiti fi président Aliou Ba. Frère ɓe men ɓen Billo, Foninke Mange, Habib Marwan. Iɗen andi ɓeɗo kadi ko kidnappaɓe naɓa. Wano Billo e Habib Marwa, wano Billo e Foninke ɓen ɗon, timma woni hitande. Musidɓe. Habib Marwana on ɗon kadi andi ƴattan o juuti moƴƴa, musidɓe. Ɗum ɗo no holli enen Guinée en, en wela wallitade, musidɓe. Ɗum ɗo no holli enen Guinée en, kala wiɗo ƴetta responsabilité ji mum ɗum wallito en, so wattanani hile o heɓay problème. Parce que en wela wallude. En anda wallede, en anda wakkilanede, en anda, en senindira wonɗo wallitade en e jokkuɗo haaju mum, musidɓe. En senindira ɗum. Jokkuɗo haaju muɗum wonɗo ɗaɓɓude goɗɗum e wonɓe wallitade en, en senindira ɗum ɗo, musidɓe. Ko ɗum waɗi sa yi hande président Aliou Ba no soka no deƴƴi. Ko ɗum waɗi hande président Aliou Ba no condamna duuɓi ɗiɗi prison no deƴƴiti mo be no jokki golle muɗum. Si taw no wonno hiɗen anduno wallinede, hiɗen anduno dariɗo fi wallitagol en, en jaɓatano ɗum ɗo wawa marsude, musidɓe julɓe. Iɗen renti ɓe frère ɓe ɗo, ɓe ɗo no kidnappa naɓa goɗɗo anda ɓe ɗo ko honto woniri. Bete président Aliou Ba on ɗon hiɗen andi himo soki maison centrale. Kono ɓeɗa goɗɗo anda ɓe ɗo no wuuri, hiɓe selli, ɓe maayi, ko honto ɓe woni, goɗɗo o anda. Hay goto anda. Joni noon jooɗoɗen ɗo enen, inene ɗen faala changement. Iɗen faala yo changement waɗu, musidɓe. Ko honno enen faalira ɗen changement yo waɗu? Ko honno enen faalira ɗen yo changement waɗu ka men? En susta immade daroɗen. Wonɓe darade ɓen kadi wallito en, en susta enen kadi accompagne de mo. Sina ɗum hande, fof no wawi no marsude. Kono président Aliou Ba wata noon ke sokede deƴƴite. Leydi ndi dimbotono. Wallahi Conakry fof huɓɓayno. Kono o wawatano ma. Sa hi laamu ngu, sa hi CNRD ɓe propose de piiji ɗi fof. Ko parce que ɓe andi kala ko ɓe waɗi be marsay. Kala ko ɓe waɗi be no marsude. Ko ɗum sa ɓe propose de ɗo piiji bus. Ɓe, mi sikka ɓe essaye ɓe yiltumo ka frontière Sierra Leone. Ɓe nammo, ɓe wallini mo ka ɗuma ka. Na o wonɗo 5 jours. Ka ko une semaine mo ɗon. Parce que ɓe essaye on ɓe ndaara si marsay. Ɓay ɓe tawi marsay na ɓe yettimo ɓe naɓi maison centrale. 2020 kadi ko ni président Cellou Dalein. Jama on fof wi dénoncer victoire moɗon. Ɓe waɗi ɗum, ɓe dénoncer victoire maɓɓe on. Si fof immino on tan dari, darti, inni tigi tigi ɓeɗo ko jontete, ko men voti kon Sala Jabi, ɗum perdata. Enen, ko enen haɗi Alaji Cellou laamu, musidɓe. Wona do, hay e nokku, hay goto sala, na Alpha Condé sali Alaji Cellou laamu ko. Enen population la Guinée sali Alaji Cellou laamu. Parce que en yehi en voti, enen fop ɗo kala golluɗo ɗo ha lewru ndun timmi. Jo patron ma wi yoɓatama soggu fende mo amon, wallahi on sertoya kala ko serton, kono a hettay ko golluɗa ko. Awa enen kadi ko haɗi waɗen ɗin piiji, musidɓe. Ko haɗi waɗen ɗin piiji, ko honɗum waɗi ñemben ɗum ɗo. Si en voti daroɗen kadi ko votuɗen kon hara en jaɓan ɗum perda, musidɓe. Ko ɗum waɗi sa yi Alaji Cellou laamaki. Ko ɗum waɗi enen la Guinée en wartana hili, piiji ɗi no sattude moƴƴa. Ko enen noon population woni sattinde ɗi piiji, musidɓe. Sen sansi tu wawa sansude. Ko enen woni sattinde piiji ɗin. Parce que sen ƴettuno responsabilité ji men ɗin tun hara na ɗo fewndi ɗen, musidɓe. Sen ƴetti tun responsabilité ji men ɗin, leydi ndi ka fewndi ɗo ndi wayi ɗo, musidɓe. Hande président Aliou Ba soketanoke e waalo ɗen Conakry. Joma place ji uddita place ji mum kontina. Mo be kontina golle muɗum. Yeggiten ɓiɗɗo ɓe yaw ka prison. Ko fi meɗen le o wonno yewtude, musidɓe. Ko fi meɗen o woni. Si o laamike la Guinée na fi ɓeygure makko nden. Si o laamike la Guinée na fi bureau makko walla baabe makko walla ɓeyngu makko walla ɓiɓɓe makko ɓen. Ko fi enen Guinéen fop. Ko fi yen heɓu nafoore, yen heɓu ɓuttu. O tawama e won toon ɓe hondu wi no faala laamade la Guinée. Parce que himo renti depuis hettude indépendant ko honto leydi ndi fewndi. Ko honno laamu ngu, ko honno wonat e laamoraade? Ko honno enen surtout ka haala ko wonɗen haalde ɗo? Ko honno fewndorɗen ka leydi? Ko honno jogoraɗen ka leydi depuis hettuɗen indépendant? O towni honɗo inni mo faala kan kadi laamaade Lagine. O wallito en sansen, o sansa ko ko fewndi musiɓɓe. Si tawi woni o nangama, o yewti e innde meɗen, o nangama, o jogama. Hiɗen duwa immaade yalten, hollen en waalotaako enen kadi. En darotaako, en ñaamata, en golloyta haa o yalta. Sa yi Sénégal ɓe lammini Sonko e Diomaye Faye, ko parce que ko population o woni populaire. Ɓe immi, ɓe dari, ɓe woni huunde wotere. Ɓe inni ko an président o jogiti ɓuttu on e gere o fof ko an jogiti. Sa faala e ɓuttu waɗa, ɓe accita ɓe ɗo. Sa faala noon gere kadi yo waɗo e leydi ndi, a jogita ɓe. Enen noon ko enen, enen en ƴettu ɗum noon wiɗen ko enen. Ko ɗum waɗi sa yi eɗen fewndi ɗo musiɓɓe. Partagez la vidéo, yimɓe busu wawa hiɗe mo. Wakkiloɗen musiɓɓe julɓe, jaɓen kadi ko wonɗen yewtede kon, sansen programme ji ɗin, immoɗen dartuɗen fii yen hettu ka meɗen. Allah faw en jam, yo Allah ittaw en nde sattende fewndiɗen ka leydi, yo Allah yaltin président Aliou Ba ka o joga ɗon. En torike Allah subhanahu wa taala, président Cellou Dalein Diallo, yo Allahu lammin ɓe. E enen Guinéen, a moodi. Allah faw en jam, musiɓɓe.